Nyalande joyi golle Yeesu. Tan Yeesu fokkiti fayi Nasaret saare ɗo nehanoɗo. Jam ñalli. Jam tan. Ñana ñalawma foftere o naati nder batirde no wowno wadde ni. O ñaaga yo jangu e deftere annabi Esayi. Ruhu jomiraɗo nana e am. O suɓorimi ko adante miskineɓe kabaru moƴƴo o. O neli kam yomi yah mi habro e faabu daaɓe ɓe e gumtilgol wumɓe ɓe. Beele moɗo adana miskinaɓe ɓe ndimagu. Ngam habrude hitande nde jomiraɗo feeñinta moƴƴere mum. ko wawi han Ngol kongol nana timma hande e hakkunde mon te oɗoni keɗol ngol. Konngol ngol timmata ko hande kono ko almasihu o tan wawi timminde ngol. holno gandirten ɗum Jiftinton mi tan ko ngol ɗo konngol jafrowo safru hoorema. Jiɗɗon wiidemi kadi ko yomi timmin e saram ko nanɗon mi waɗi e saare Kafarnawum ko. E gonga mboɗo wiya on annabi teddintaki e leydi mum. Yeesu holliri noon ko kañum woni almasihu cuɓaɗo jomiraɗo ngam dandude leñol mum, kono yawude en ɓe gonɗi naano. ɓe jiɗi yerjidemo e fongo hayre wotere, kono o fecciti nder diɗɗal ngal tan o yehi. Mbelo miɗo jogii cuusal habrude kabaru moƴƴo o. Holko mbasmi nde jammi noddaango e nelal ngal Allah nelimi ngal? So Yeesu haaldi e am ko njabatomi,